musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere feeñjayi ɓattake bindaɗo nasande nayi bowte hitande ujunnaje nogase joyi ɓattake men faati koye cellal ɓalli alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni pop ɗo woni min calminima min juurimama enen pop en denti en jetti joomi men alhamdulillah yo allah ɓeydanen cellal yo allah ɓeydanen cellal yo allah ɓeydanen cellal hande yimɓeɓe kala ko ñawɓe heddi noon ko jooɗiɗo leliɗo e jahowo haaju muɗum heewi jahowo haaju mum so jooɗima kala koko humi ko alay sago wayahat omo dasdo hen omo dawa omo jofta omo ƴeewa ko ñammini ɓesgu makko omo ƴeewa ko dandiri ndimagu makko nde tawno hande sa jooɗima tan a hoyat ɗum jeeyi sababu hande won musaɓe won ɓurɓe rafede hande hay wonɓe hôpitaux ji ɗi won ɓurɓe rafede hande hay woytotoɓe galleji ɓe kono jomini deƴƴi tan ne jaada hen nde tawno mbawa jooɗade yo allah sellinen ya rabbi ya rahman musidɓe tedduɓe kala ñande alhamisa eɗen keewi nayade ko fate cellal ɓalli noon ko lekki mawki mbatki cate kewɗe ko addata rafiji ne heewi ko rentinte ne heewi nde tawno docteur ɓurɗo mawde docteur eɓe ko docteur dentinowo mo fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade o ɓuurode docteur mawɗo sa nani docteur dowrowo dendinɗo jangde nde fof jooɗi hen huufi gandal ngal fof huccite windere nde ko docteur biyeteɗo rentade ɓuuri safrade so ala ko heddi noon so wona rafi o naatema hankkadi ƴewete ko hol leɗɗe ɗe ƴettata ha mbawa ñifde rafi o walla ha mbawa wurde rafi o bonnantama a bonnantamo hankkadi ni ko ɗe poɗɗe tan ƴettata aɗa wuura hen ngam wuurude hoorema rafi o tampintama a tampinta ɗum sa woppi noon rafi o tampinma sa rewi tampina rafi o ɗo hankkadi ni garata koye tindinowama on wona docteur on hankkadi ni wiyatma ko ƴettuɗe poɗɗe waɗirni wattirni walla safroni yaruni wattirni kono docteur ɓurɗo mawnude o on wiyete ko rentade ɓuuri safrade so ala ko heddi so wona hankkadi ni hunde naatema hankkadi ko safrade wodata kono docteur vrai o ko an neɗɗo o ko an andi ko muuseɗa an andi ɗoygol ma an andi ɗojjo ma an andi no mbaɗa an andi haarodiru ma an andi heege ma an andi somi wayini ko ni hankkadi ni ko an janggata hoore ma neɗɗo kañum janggata hoore mum won ɗojjo ngo dañata ango duumi ango ɓeydo min de ngo ɗojjo mi meeɗa dañjengo min de mi tini so mboɗo ɗojje min fof mi dillat woni hay so ɗojje ma ceerta e salligi woni sene ɗojje ko ma toɓɓe jalta e maɓɓe oɗon gandi kalami ko
woni hay so islu woni islali ko ma dilla woni so ɗojji ko ma tina woni hen ngo ɗojjotongo ha becce muusa walla ha birɗe muusa walla ha reedu fof dilla walla ha kaaki reedu dilla ya ƴewtoy ɗon ko ɓuri yawde won ɗojjongo ene ara e ma yawno seeɗa gila wontoyde chronique e nder ma wontoya tuberculose walla wontoya goɗɗum walla bonnoya pomoji ma ɗi woni jofe ɗe fof ko hunde neɗɗo foti yaccade ƴewta ɗum law rentade nde ɓuri safrade sabu won moftowo hunde ene yaada hen ene yaada hen ene yaada hen taw ganduɗa nde o tini ɗum nde tan ene wawno ɗon e ɗon haadi ɗon taw hay temedere deppisaki hen kono mofta ɗum mofta ha yettoyowo nokku wontanma rafi hankkadi mo aɗa dumdo e muɗum kadde gurdama taw ko négligence ko an yeebi ɗum rende men noon ɓuri hewde hen addata halkade nde ko yeebade eɗen jeeboɗo bone ha wonta ko mawni ɗum waɗi fulɓe mbi bone ficcalaji bone ficcat tan donc boneyel tokosel jeeboɗa ɗum ha wonta bon ha wontoya boneyal manggal cumyel tokosel peetel tokosel jeyge ko ngel duppata ladde walla duppa galle way kono rollos mo joguiɗa e galle saɗa barisam mawo yaltina jeyge saɗa itta ko mawo yaltina jeyge ay ko négligeta ɗon ko jeeborɗa ɗon ko ɗum janggo wonoyta halkare ma wona halkare galle ma wona jeeya sababu sumde télé ma suma congélateur ma wara goto e galle ma sabu holɗum masat walla sumat walla duppa galle ma bonna kayitaji mon bonna galle mon compteur saha kala sa barisi chargeur ma sa barisi chargeur ma walla rollos ma aɗa saha kala compteur o ne sota kala nde mbariɗa compteur o sotat ene waɗi mas jamɗe ɗe mbaɗi mas dartin sa ala ko jobɗa haalan joom galle o walla kalna responsable galle o walla kalna ardiɓe galle o min de oɗo rolos walla oɗo chargeur mi tini somi barisimo tan compteur o sotat holko jeeyi sababu ɓe nodda électricité ganduɗo ara ƴeewa fewna ɗum walla mboɗo teski min de somi jaggui junggam mi fayi ɓalal miiri he tan masat e jogoniɓe juuɗe ko caaɓoje joni noon ɗo contact o woni ɗo walla to branchement o woni ɗo so fiiluji ɗi koɗi mankuɗi walla koɗi memodirɗi ne waɗa mas sa memi ɓalal ngal tan masete walla saɗa paasa sarpillére aɗa fompa karoje ɗe walla aɗa fompa galle o no sarpillére o leppiri ni sa wirtima sara ɗon tan masete waɗa gir masma ɗum ɗo foof ko alerte law haalne responsable o électricité nodde ara fewna ɗum woto bomoyte a barisi rollos saha kala ne barista chargeur o aɗa yiya peete jeygue ne jalta madañi barista tan peete jeygue ne jalta se tan ƴetta fiile ngel wona duppade tawa ne yeehi haaju ma ha ɓon on ko luɓarɗo de on ko elle ko tekkere elle ko mbuus hay goto ƴeewoyta nene Mariame Tijani Ba mi salminima ha toon to leydi France min ñaago Allah yo Allah ɓeydane jaam ɓeydanma cellal e hattane ya rabbi ya rahman joom duɗal jangguinowo alqouranil karim gando moƴƴo laaɓɗoreede jirliɗo an heewide rendo men way kono coynoɗen cumu daroɗen ɗo hen coynoɗen to cumu ne ara ijam ande elle ko cumu woni to aha kay ko cumu ngu cumu elle ngu woni ko hedde gaɗa maayo to hen caggal maayo kay tan joɗɗen goni wadde ataye oliye kam jehen ñippoyen guila yettaden kono ala ɓayde yettaki hen enen haaju men ala hen ha ɓoy ko mbi nde ngu cumu nana ɓattode nana ara ko ma mbatten yide jeygue no gumuɗen paddoyɗen taw fof ko ladde men ko jawdi men wuuri hen ko enen goni hen ko kulle men goni hen kono ala en jooɗot tan ɗum ne kadi ko hono on sifa peetel jeygue ne yalta e rollos walla congélateur ma ne maasa kala nde aɗa uddita ko ma jagga sarvette nanguira uddita walla kala nde aɗa barisa téléphone maɗa ko ma jeygue yalta seeɗa an jema sodude chargeur moƴƴo walla an jema sodude rollos moƴƴo walla an jema sodde fiiluji moƴƴi mbaɗa e galle ma saabu kuura ko gaño bonɗo koddiɗo kamniɗo kala ñande sumi a leptoto a mayat
galle ma mayat fof duppoto mbaɗa hen kuuraji moƴƴi mbasa wadde branchement ɗi moƴƴani mbasa wadde birkol mo moƴƴani nanga neɗɗo mo wawa tan taw ko karalo ni tan ara asa tan lomba hen filion kon waɗa ha masodiri ha huɓɓa tan waɗa hen ciment seeɗa accira noon teni ko wonki woni hen ko pittali goni hen ko joom suudu ma woni hen ko ɓiɓɓe ma goni hen teni kadi cuuɗi men fof ko rideauji ko traversé ji mbaɗa ha sukki kala ɗo peetel yalti hen so nangue rideau ko ma galle ha laaɓa rutto takke seyɗaneji takke jinneji ene suuma min ganda ko suumi ɗum eɗen gandi ko suumi ɗum eɗen gandi ko suumi ɗum surtout ɗo ɗo wona e dabbude ɗo yimɓe ndento no feewi guila to banggue konɗo pehon cuura e hande mbaristo kon e kuura kon kuura surtout kadi rollosaji men ɗi walla branchement ji men ɗi gona original gona gueɗe moƴƴe e jomumen ɓuuri rentade ɓuuri safrade o docteur ɓuuri mawde doctoreɓe kala hôpital kala pharmacie kala suudu safara dispensaire foti windede hen ko rentade ɓuuri safrade kala galle demar galle fof foti windede hen ko rentade ɓuuri safrade kala duɗal foti windede ko rentade ɓuuri safrade ko université mawɗo ko duɗal manggal rentade ɓuuri safrade ko docteur ɓurɗo mawde doctoreɓe ko ganɗo ɓurɗo mawde anduɓe ko o woni dowrowo ko o woni spécialiste nawduɗo pop rentade ɓuuri safrade banda men rentade ɓuuri safrade kala ko watti masde accu andu bone ne nder sa jokki tan a yiyat bone o yo Allah subhanahu wa taala won ballo no feewi ɓuren rentade Allah walla en ñalawma hanki o ko ñalawma teddiniraɗo handicapé en eɗen jogui konngol ngol e pular Amadou Gatamari Ba mi salminima aɗa haalde ngol e pular handicapé en woni ngakkaɓe terɗe mi yejjiti konngol e pular aɓen jogui konngol e pular no mbiyete e pular yejjiti woni guila to wofɗuɓe en laƴoɓe en to banggue koyɗe to banggue juuɗe to banggue guite to banggue noppi to banggue ɗemɗe to banggue mongoli en e gueɗe pop handicapé ji ne keewi kono noon musidɗo men haali bani heewide handicapé wona handicapé ngakkaɗo terɗe handicapé komo wawa windude mo windata mo wawa humtude haaju e bindol a yiyata bindi so windama a wawa janngude a wawa windude ko woni handicapé saabu kala ko windama mbiya ƴewnam ko winda ɗo ko hay soko message haalis neldeɗa to banggue Wave Orange Money ma mbiya daranam no foti neldami ɗo par ce que o wawa andu chiffre uji ɗi mo wiye tan andi a neldama teli o anda o woni handicapé saabu ala ko wawi waɗande hoore makko e batte handicapé ko neɗɗo wawa waɗande hoore makko e batte hay sarjude compteur ma e kuura a wawa hande woyfal no wayi webde to banggue Wave Orange Money beele carsana hoore ma wawa yebde facture ma ndiyam a wawa soddema kuura a wawa soddema hande hay page internet a wawa neldude haalis ma pada ha goɗɗo ara neldanma a wawa ɗum il faut jomum jangga woni gueɗe ne gooti ɗe ko fardu ayni wiyete wona fardu kifaya ɗe ko fardu ayni ko farila toɗɗiɗo moni kala wawde ɗum saabu so ala gonɗo ɗo sa wawa joɗoto gona e niɓɓere walla joɗɗa sans internet taw ko hen guurɗa hen kutorɗa ceerno Djiby Konté mi salmini mi juurimama kam heewi wiide téléphone hayso ñamitaki yaretaki wonti feccere gurdam yimɓe ɓayde téléphone ñamitaki yaretaki wonti feccere gurdam yimɓe kam janggu holno neɗɗo sodirta page internet holno neɗɗo sodirta kuura wayfal so gasi holno neldirta haalis jangga chiffre uji ɗi sa waɗi gotel ɗi sa wi gotel ndiga woni a waɗi 1 a waɗi 0 holko woni sa waɗi 1 a waɗi 0 ji ɗiɗi holko woni sa waɗi e gotel a waɗi 0 ji tati hono foti sa waɗi gotel a waɗi 0 ji nayyi hono foti 0 ji nayyi no foti sa ɓeydi 0 ji nayyi ɗi 0 goɗɗo hono foti jomum janga ɗum anda 0 ji ɗi no poti
ko zéro ji ɗin woni haalis. ɗum ɗo fof ene weeɓi anndude so joomum watti hen haqqille mum. somi naati ɗo henna mboɗo wawi wadde oɗo numéro composé mi sooda ɗum. somi ari hen magasin mboɗo wawi yoɓande hooram ko coonmi kala taw koye téléphone am. mboɗo wawi yoɓande hooram ordonnance am taw koye téléphone am. mboɗo wawi nadde téléphone am mi waɗa commande produit mo jinmi sodde o taw mi rewani e ɓiyam, mi rewani e sehilam, taw ko leɗɗam coodami. mboɗo wawi wadde commande médicament mo jarami taw yimɓe ganda hol médicament mo ƴettanmi taw ko suturam. mboɗo wawi yaade to docteur mi waɗa analyse uji mi gayna rokkami résultat am, mi waɗa débrouillé famminde e jangguinande hooram. kala hen komi famani mi tappa mo o e nder google addanami iya jangganami holko haali hen, holko woni hen. sa yiyata bindi o filanma ɗum e ɗemgal français walla anglais walla arabe ko nanta ko kettoɗa paama ko woni hen ɓayde yiyata bindi. sa yettaki ɗo fof ko o woni handicapé. alay sago ɗum ɗo neɗɗo o anda ɗum woni gueɗe ko fardu ayni, ko farilla toɗɗiɗoma. neɗɗo wawa ñamandema, neɗɗo wawa yarandema, neɗɗo wawa juulandema, neɗɗo wawa hoorandema, neɗɗo wawa heblonoyadema dow wuuro walla to banggue gueɗe goɗɗe. neɗɗo wawa yettanadema joom suudu ma, neɗɗo wawa yettanadema joom galle ma. fardu kifaya noon so ɓe mbaɗi tan timmi yonima, kala ko ɓe mbawi wadde gayna ɗum ne timmuma an. neɗɗo ari wi assalamu aleykum, neɗɗo goto wi heɓiti wa aleykum salam, timmi enen foof par ce que o salmitinima enen foof. motani enen foof eɗen jaabo oɗo salam motani. eyyo wonko kewi ɗo henna ɓe yaɓɓe ne mbawi humtude haaju o garta timmi. hay an sa yahani ko heddi koko peloje tan rendo men ɓayde ken feloɓe. ten mi haali mbimi kala pelowo e rendo ɓuuri nuskude ƴeewe. kala gurɗo felde kanko to mo yi fof mawo fela, mo yi fof mawo tikkana mawo fela ɗum ƴeewmo tan ma yi o taɓaki de, o taɓaki o towani ten o ƴellitaki. wurde felore way kono ñifde hoore mum ni. kala gurɗo peloje ko ñifowo hoore mum, kala gurɗo peloje ko ñifowo annore nde Allah waɗi e mum. kala gurɗo peloje yiyata ko mum ko yiyata koto goɗɗo o ene ñifira nder o. so ɓooyi on wawi wontoyde haaside, on wawi wontoyde goɗɗum. peloje ɗe mbawi wontoyde haasidagal. ɗum tagui ɗe celɗi kala ko dentiteɗi, ko celɗi ñabbuji. saabu kala kene ñawna ɗemgal, ñawna neɗɗo ha jottoyo e ɓernde ko ñaw. ɗum waɗi noon ɗeɗo gueɗe kala ko ñaw, ko kalɗen ɗo ko fof ko ñawuji, ko ñabbuji neɗɗo foti rentade. yo Allah won ballo walla en. ñalawma hanki o woni tati lewru bawte woni décembre, ko ñalawma teddinde handicapé en. saabu hande en jii woni wumɓe ne gooti ne mbawi windude, ne mbawi janngude lettere. gumɗo ene wawi janggande joom guite lettere, winda ɗum lettere, on jii ɗum. université ji mabɓe ne goodi, tuɗe mabɓe ne gooti. en jii to wumɓe goni journaliste ji mbaɗoya reportage. sen goto mo leydi France 2 aɓe joguino journaliste goto debbo ko gumɗo, o jogui ko rewandu makko, rewandu ɗo tan on waɗoya reportage, waɗoya reportage, waɗoya des commentaire uji, omo yaltina joomen guite ne daara. en jii école mumɗuɓe ene woodi, aɓe jeeɓa journal, aɓe mbaɗane journal, aɓe golla, aɓe kalde, aɓe jogui bikuji aɓe binda. en jii école faaɗuɓe hande ɓe nanta haydara ene binda no pewno foof. en jii ɗum. en jii ngakkaɓe terɗe e kala hittande ene gaño to banggue concours aji mumen ha keeɓa diplôme uji towɗi taw koto banggue binde. woni bindirta ko koyɗe, woni bindirta ko kunuɗe, mbaɗa biko gono e windu. eɗe gueɗe kala en jii. en jii hande handicapé ne hewɓe hande taw ko liggotoɓe bureau ji mawɗi towɗi ene pewna passeport uji walla ne pewna wona gueɗe e gueɗe e gueɗe. en jii ɗum. firti noon handicapé wona ngakkede terɗe, handicapé ko ngakkude wawande hoore mum woni gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko fardu ayni, ko farilla toɗɗiɗoma. farilla toɗɗiɗoma hande ko wawde woni karalleje hande garɗe e men kumtana hoorema haaju taw wona kala hunde faada ha kaari ara. neɗɗo ne foti wattude haqqille wooda ko wawani hoore makko,
o sella woni yimɓe ne ngoodi Allah e maɓɓe wonde handicapé en hay nawde hoore maɓɓe aéroport ɓe mbawa il faut ɓe nawe il faut ɓe jaɓɓe hay formulaire o jaafuɗum ɓe hay ɗum maɓe balle bagage maɓɓe koɓe balle fof ko maɓe balle jom wawi tan ko liggade e dañde haalis kono ko heddi kala wawa teni wona wawa wattani haqqille mum teni dossier kala dossier maɗa fewna ñande kala kayita jam panima gasde ɗo ndewnomi ha pewnum kayita jam mi finana ɗum mi andana ɗum ɗo signinte ɗo windete ɗo natete taw mi rewani hay goto mboɗo coupe billet avion pourquoi mbaɗa rewa laggu yemi rewi normal agence ne woodi agence en ligne ne woodi agence en bureau ne woodi jaha cooda billet ma e indema e numéro ma téléphone jogoɗa so tawi ala dernier minute avion o change keɓa appel walla keɓa message wonde avion o de change woto ala aéroport tagui neɗɗo yaade aéroport ha juuko toon ko wasde kuppande hoore mum biye mum rewde laggu sa rewe laggu koni mum téléphone woni toon so neldama message yiyani wawa wiide woto ya aéroport wona gueɗe ko fardu ayni ko farilla toɗɗiɗoma waɗan ɗum hoorema yan hoorema agence kuppa biye hoorema numéro ma téléphone indema keɓa heure keɓa daɗo so tawi avion o tardi walla wo niili on jour wona ɗiya ha aéroport an hankkadin to gonɗa ɗo a heɓat message ma motani kadi avion o wattama ɓawo janggo wala wattama janggo wala wattama heure naggam keddiɗo o mo wayani no mbaɗani yaha lebto wona so ari ha aéroport ala ko heddi so wona ari ha aéroport a waɗi formulaire ma ha gayni a yi ha salle d'attente ɗo hankkadini a waɗi kase yi ɗo so avion niili ko avion foti yobdema ɓosodima walla damurdi maɗa kañum kadi foti losdema foti ñammindema yarnuma tottuma kadi 60.000 francs CFA ha nde giwɗa ɗon nana winda e formulaire nana winda e ɗereji maɓɓe foof kala avion nana winda ɗum ɗo foof neɗɗo o omo foti humpitade saabu ko farilla toɗɗiɗoma en heftomo ni kala ɗannotoɗo saabu ko gueɗe guurade neɗɗo foti andu ɗum ɗo foof jeeya koye humpito ngo ganduɗa ene wasa fannude ɓernde ma wasa rokkudema tâche wasa rokkudema stress saabu wonɗo garata juukoto so ala ko joguiɗa so wona joguiɗa tan ko 25.000 ko wayno genre Dakar ƴetta taxi jaa ha aéroport keddoɗa ujunere wotere aɗa ɗamini diwde wiya avion o hande yahani a hayti ha janggo a wawa artude par ce que artirtuma ko haalis te nawtanma ko haalis a jooɗoto a heɓat stress a heɓat sunu tension ma ngabbat teni sa ala connexion a tampat beele jokkodira yimɓe a haaɓat ɗum ɗo fof ene ñawnuma donc ko farilla toɗɗiɗoma ko pana hoorema numéro ma wona hen kala ko wawi kewde kewneɗa tintinɗa ko adi ɗe kala mo watta ɗum ko handicapé ngakkaɗo juuɗe ene golla ne waɗa foof hande alhamdulillah en jii wonɗo ɓe ngala guite ñammini galleji joguiɓe guite wonɓe ngala koyɗe hande kañumen gurni joomen koyɗe wonɓe ngala ɗemɗe kañumen gurni joomen ɗemɗe yo won faaɗuɓe ɓe nanata kañumen gurni nanoɓe wona won hande ɓe kalata woni mumɗuɓe kañumen gurni heddiɓe ɓen gona handicapé en ɓe ko ɗawaɓe wona terɗe kono ko aɓe daari hande woni darde ngam wallude woni goɗɗum ɗum noon banda men battodiren haqqillaji e maɓɓe ɓe cuuɗetake neɗɗo kala ko jibinɗa no fotiri foof woto suud hande nder galleji men ko neɗɗo jibinta suuɗa taw suuɗetake ko tagore Allah omo foti wuurde e rahmanu mo Allah wi kañum woni arrahman Allah woni arrahmani caggal o hokkiri inde makko bismillahi inde makko nde ganduɗa kala waɗa mbiɗa ya wat kala ko harmi inde nde ne firtum ha laaɓa kala ko rafa inde nde ne sellina ha sella kala ko jiiɗa a hettinani sayi bismillahi ene sellanma bismillahi ene woni demal rentade ɓuuri safrade bismillahi ene derguita kala ko boni
watta ɗum ko feewi bisimillahi heƴani e haydara bisimillahi heƴani e haydara o rewni hen ko arrahmani ɓayde ko arrahmani ngel jibinɗa ko ngel woni andi kappe ko foof ko tagodi ndi hawni ko foof ko tagodi ndi jiiɓi ko foof hollumo aduna o wurata koye arrahman o wurata ko rahman o ko rahmanu o wurata wona an oto suunmo acco e hendu acco daña guiƴiraɓe acco yaha école acco fija acco rulla e leydi acco o tarlo acco o yaaha acco o wellito acco ɓernde feera acco o suusa yimɓe acco yimɓe cuusamo acco o yeyimɓe acco yimɓe jiyamo kala no tagodima koye waade ko Allah tagimo wona an tagimo sukaɓe hewɓe nan mofta e cuuɗi hen gudda toon jiyata nangue ko jamma tan jaltinte gaccen ɗum moni fof e arsigi mum moni fof ne Allah tagiri ɗum wona andi kappe en ko tagodi Allah ko tagodi Allah ko ɓi adama mo Allah wi teddini ɗum mo Allah wi teddini tagimo waɗirimo dani wonko Allah tagui waɗirimo ni accumo o yalta ma o andu ka anda ma waw ka wawa ma o wat ka wawa taw an Allah ne tagma ha timmuɗa kono kanko ma o wat ka wawa en jiiɗo hen to leydi Guinée handicapiji kewɗi joguiɓe sifaji kawniɗi ɓe mbaɗi orkes Guinée Conakry ɓe mbaɗi orkes gamri e jimri e pijirloji mabɓe kono ne waɗi fayida ɓe puɗɗori tan ko seeɗa teni kamɓe kala koɓe yelotonoɓe ko suka Guinée najo goto rewe mabɓe ne filma ɓe ene nelda haaɓe dañi balle woodi iwɓe Europe taw ko tubakoɓe ngari jino mbayni banniɓe orkes moƴƴo e juɓɓudi ɓe mbaɗa tourné ji seeɗa e leydi ndi guilɗo ɓe ngala haydara haaɓe dañi auto mabɓe haaɓe dañi passeport uji mabɓe haaɓe jeehi Europe mbatton tourné mawɗo ɓe garti moni kala dañi galle mum mawɗo hen goto yeloy tono so yelima arti jogui ko debbo mum rokka dépasse banumen rewɓe e ferruji makko joomen juuɗe noppe guite wawɓe gaƴƴademo kanko ñamminta ɓen so ñawi kanko safrata ɓen ten o yeloto caggal nde o naati on orkes wonno ko bawɗo amde no feewi e sifa gamri kawnidi e nder tourné Europe o dañi haalis wari o mahi galle joɗɗo o honni ɓen kamɓe foof o soodi auto o ƴetti chauffeur ayi o nafi ɓe gona handicapé en kono ko handicapéji ɗi o ñamminta kanko handicapé o tinnoɗen e koye men no moƴƴi Allah wallen woto pamɗinen hay goto woto jawɗen hay goto woto usten hay goto tinnoɗen e koye men moni kala yo yaa haaju mum Allah walla en cellal ɓalli ko toɓɓere yanje eɗen garta seeɗa to banggue laaɓal eɗen gandi yontere yewtunde en kaalino potuji galleji ɗi e looɗe galleji ɗi laaɓal kam e nder rendo men ko ɓuuri en heewde tan ko 0 laaɓɗen tan koye comci ko ɓuuri heew laaɓɗen tan koye boowal ko ɓuuri heew seɗen kaltino ko majorité o en mbiyani noon mbaɗen enen foof ko majorité o haalis moni kala ne mema ɗum en ji woni yimɓe defoɓe ñamde ko wayno defoɓe ñamde ko wayno saɗa ɗanno aɗa jole oto ɓuuri hewde noon jiiɓi ɗum ɓurmi hewde yiɗum koye leydi Sénégal ko wayno sa ari ha hedde Daara Jolof en oto o dartima yimɓe jippima ne ƴeewa ko ñaami a fayi e yoɓe tewɓe sa wi ko o tew jiɗɗa jomum ƴetta tew o jagga jungo mum ñaama ngo jungo nano ngo jagga laɓiki o taƴanma tew o goo o foti taƴi ɗum ko fourchette o jagga fourchette o ñiɓay tewe o taƴa o wasa mimirde jungo makko kono o taƴirta ko jungo makko o gayna sa tottimo haalis o jaggira kadi jungo ngo o taƴiri ngo o nanna e nder poose o yaltina wecce ɗo kadi o tottuma goɗɗo sari kadi o jagga kadi tewo kadi jungo o taƴa ɗum tene haalis ko posone ene naata partout ne naata e jungo moni kala tene ko warñede ɗakkoto hen so ɗakkima hen ɗakkoto hen so ɗakkima e nebam artay tew artay reeduma tene gonɗa koye yaade safroyade ɓeyda ñaw haadema yettade walla ka cafroynoɗo aɗa rendez-vous maɗa hoota
aɗa ari ɗon cooda paggirɗa ɗo microbe goɗɗo walla forox cayaji ɗi forox caya woni suppuji jeeteɗi e booluji mawɗi ɗi jomum jooɗoto itta taƴa fewna dokka ɗum kadi kadi nanguir junngo nanna kadi ruttuma rutto kadi jolna hen kadi junngo ngo wona e tajji aɗa laara mboɗo laara goɗɗo ne laara o hygiène ko zéro ko ñaw ɓolo guitta haalisma cooda ñaw kayitaji sima ɗi jomum jagga tan fiɗɗa tan pef jagga beñe waɗa hen tottuma beñe ɗe ɗakkotoye sima walla tew ko ɓuri heew hannde papier armignon papier armignon e lewiyete armignon papier armignon ne woodi aɗa sode papier armignon ne mawni ha maayi goo ene nanga ngu leeki ɗiɗi hay hendu natta hen sa taƴi ko yoni a waɗi hen tew a uddi walla a waɗi hen beñe a uddi a lakkisi ɗum a totti jomum tan hisat taw wona kayitoji journoji ɗi kayitoji journoji gonɗe boutique aji liggiji ndewi hen batiji ndewi hen kowoji ndewi hen poussiére ndewi hen wedda koye auto ji joƴƴina koye leydi kayitaji ɗi jaa ha gasa totteɗa ɗin kayitaji aɗa waɗi ɗum dibi walla aɗa waɗi ɗum beñe walla aɗa waɗi ɗum gatoje walla ɗum gueɗe goɗɗe taw gueɗe ñameteɗe ɗe gueɗe kala gona gueɗe laaɓal ñaama gayna tan so ɓooyi ɓernde ma ƴeefa c'est normal woni ɓe so ñaami gayni so ɓooyi ɓernde ñeefa par ce que ay reedu ɓernde ene hawni ɗum tagui mboɗo gonɗini guite hoore ɗe kaɗanma ko nadde dorumaji e firade kaaƴe kono guite haqiqa ɗe ko guite ɓernde ay guite ɓernde ɗe ko ɗe goni haqiqa kalde ñamɗa hunde a tinani ay guite ma ɓernde ɗe kollata ko ɓernde ma nde rondoto ɗon ɗon donc a fof fewde taw guite ma hoore ɗe jiyani kono ɓernde yi ɗum ko ñamɗa ko fewani naata e reedu ma ganda hen a fewani so wona yaltu a fewata jiiɗa yejjide fof donka saabu ñamde nde wonko woni nder fewani kala ken naata e reedu yo sellu en ɓooyi haalde mbiɗen gueɗe tati ne gooti rafine yawi rewde e majje ñamde yone won lamde nde wona sellude nde wona ɓendude ndefu yo ɓendu hayso gabbel gotel soome nder ndefu so ɓendani sa ñaami rokkanma ko ballonma reedu ma fof wuttoto wontat ko hendu ɓoltu a ahat tan walla kersa mbaɗa jikkuji sosoɓɓi watta yaltirde banggue goɗɗo woni yimɓe ne jaa ha kaaɓa natta joddade ha yimɓe saabu deddi mbaɗa deedi ɗi mbaɗata ko keneli ha heewa jomum ɗo jooɗi fof yiɗata ko wooƴitade seeɗa walla fooɗa rotere seeɗa tan beele hendu yalta e gueɗe kala oɗon gandi kalami ko heede ɗum ko taw ñamde nde moƴƴani walla nde ɓendani walla an ñaamo a ƴakkani ha ɗiggi Allah taganima konuji ɗiɗi konu dow e konu less konu dow ko ñiiƴe dow konu less ko ñiiƴe less a waɗi hen hettere walla a waɗi longere ƴakkude hade ɗigga ay tubakoɓe wonnaɓe paami reedu ɗo jiita waɗi ko machine ngaji gurwoji ko ñamete ko ha wurwo saabu sa yeehi dow wuro ko yaltata ko wona noon ñamirɗa waɗi noon ko machine nan toon ko kanko unata ɗum ha wonta boroɗɗol normal wawa siggede yalta ko waɗi nafoore ko heddo wonanma vitamine joni noon beele mbasa rokkude machine ngaji ɗi probléme il faut ƴakka kono dow e kono less waɗiɗa ko yo ƴakka ha ɗigga mbasa heñade fiide longere hunuko tan keppa tan moɗa piya longere wonde keppa moɗa ha ɓooye ɓeyda hen ndiyam reedu ma wutto waɗa gaz uji kewɗi nder a waɗa jikkuji sosoɓe tan walla kewa gahali walla mbaɗa jikkuji sosoɓe a ƴakkat ha ɗigga sa ƴakki ha ɗiggi so yi ha nder newnana machine ngaji ɗi wurwuti ɗum woni ko musidɗo men ceerno Oumar Diallo Mbour haali ɗo ñanden
reedu en yaha hanata wawde wurwude ko ñaamete ko so mburu ƴakka tan moɗa so tew so liɗɗi so gertoɗe so maaro wawi wonde fof ñaama maya harendu jogol nguleki nder mawki natta wawde wurwude ndu watta muusde muusgol cattugol ngol ɓuuɓata a anda aɗa ɓeydo ñamde wonanma bone tawa anda taw rendu ko natti wawde munje ko ñamata ko sabu masiŋaji ɗi mbawa wurwude ɗum hewɓe hannde no gondi e musallaji ɗi dartotako musalla koye ɗe dartotako musalla koyɗe ɗe dartotako musalla deede ɗe dartotako musalla ɓeɗe ɗe dartotako musallaji subhan neɗɗo fota wurde musalla woni yimɓe guuri tan ko duloraji musallaji ɗi ganduɗa ɗi meeɗa dartade 24/24 jongo musa ɗo goram musa tan yahani yaha ha ejjitini koko musa so iwe o musalla tan sokkoye oɗo musalla ɗeɗe gueɗe kala ko gueɗe guuraɗe e rendo ngo hanki en kalin ɗo hen produit goto musidɗo goto ne jogui produit o ko produit kesso jaltuɗo suwa taw sarade no fewi ko way kono kokdiyel tan so jomum ne waɗa ɗum hakkude peɗeli muɗum walla peɗeli koyɗe walla juuɗe no ɗi potiri foof caggal tan ko mycose aji ɗiɗon woni mycose kala mycose no wawi wonde so gonɗo e hoore yo so gonɗo e juuɗe so gonɗo e nafɗe so gonɗo e jaafuɗon to banggue awra cuuɗiɗo nder woni hen ne jogo toon mycose aji no taƴirta e peɗol toxon kon ni woni hen zakriji min ne taƴira noon woni hen kadi jaafuɗon farjiji min ne taƴira noon taw ko mycose taw ko dogam siti waɗi noon sitiji ɗi waɗa peeci mi anda fettat ngata ha joomum ŋaño ha daƴiƴam no peɗolon kon mbayata ni ene waya noon e gueɗe cuuɗiɗe kewɗe woni hen ne jogo sukara taw ko diabete ha rokka ɗumen ɗum woni hen ko mycose aji ne rokka ɗumen ɗum saabu ko nokkuji ko nokkuji humide nokku humide ɗin ñabbuji ɓuuri yidde ko nokku humide nokku barñowo walla nokku cuuɗiɗo woni hen koto banggue ñaale to nanga ɗum waɗa ɗum noon ɗeɗo gueɗe foof on pomade omo yawran ɗum ittat ɗum normal on pomade noon mbimi on so jokkodire tongodam tan min Sar Abdoulaye Sarr so Allah jaaɓi mami jokkodir mon e jeemum soɗo jogui neɗɗo mon Dakar ma o hebde on produit min produit o waɗi soulagé no fewi sabu min rafam mantiniɗo haalini andi rafam haali abani andi rafam on fewi rafam mantiniɗo ko hakkude peɗol nam kon hakkude koddeyel ngel e dewgel hen ngel hakkude ɗo taƴat ɓortoto no fewi kono alhamdulillah oɗo saaha kam mboɗo wawi wadde paɗe bata mboɗo wawi ñekkude mboɗo wawi fiide ngayilaji alhamdulillah yettude Allah ɗum noon ko produit moƴƴo baɗɗo fayida mi laaɓa men dedeni foof mi suuɗata mon haydara kala ko dañmi jaam jiɗami ko yo dañ hen jaam ɓerdam ne laaɓi hen ɓerdam ala hasidagal hay toɓɓel hay gabbel hay darala ko jimmi suudde to banggue kene nafta julɓe nafta rendo tawno ko naforam tan woni hen so buuɗaliru men nde feeri feeñi feenjayi ɓatake men hande koye cellal ɓalittineɗe no fewi ko yewtere saride rendinde ko heewi kono ko neɗɗo o tan wawata sarhinde miijo anda ɗum ɗo ko haala ɗo ko foof deftere nde tan titre o ko windi nder ko foof e nder oɗo ɓatake koko sooma woni titre o dow tan ko rentade ɓuuri safrade rentade ɓuuri safrade rentade ɓuuri safrade rentade ɓuuri safrade ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen